yanki Pirene kam haala ngendi hami anda ko ngendi firti ndomi suusoy ɗum farnorade babloɓe e babatoɓe yimi yanke darti yanki timmani mi ngendi yanki ko mami anda ko firti ngendi ñaaƴoɓe e sormitiɓe wurɓe e kelmendi kecce ina ƴeɓa ina tappa becce ina nguuri e hakke ngendi tawa ngarana ngendi barke mi wiyata ɗum ngendi yanki ko mami anda ko firti ngendi magi yanki e jaani sowo jonata kam ngendi yanki nalanke ko neɗɗo naale jaydi yanki ko winda haala witti yanki ina fonda dotto timmani mi ngendi yanki ko mami anda ko firti ngendi haali yanki ina wutta koɓe jeeyowel kelme pelme nangtiɗo e helde moñña yonata kam ngendi yanki ko mami anda ko firti ngendi ñaaƴowo ina daasa koyɗe ñanto ina peesa juuɗe guttiniɗo e wutte mawɗo ina neha ceɓe wutti hanki on yo wiye tan wutti yanki kono nanata yam ngendi yanki so wona mi andu ko firti ngendi janguinowo ina jogui indi keblowo ne ala hindi mo Allah rokki e welde sawto ina jangto yimɓe poɓɓo ɓe jala ha petta koyɗe on yo wi joom mayni ko o nanata yam ngendi yanki so wona mi andu ko firti ngenki so aɗa yiiɗi wonde ngendi yanki aɗa foti wittoyde ngendi ngam mbiɗa ngendi yanki a feccat fittadu maɗa nde feccere an halfi ndeto yo ngendi halfu beele mbiɗa ngendi yanki ma yejjito hoore maɗa ha cafra joote ngendi nde ciftoriya ndeke aɗa woodi so aɗa yiiɗi won ngendi yanki fellita hay rufde ƴeeƴi didoriye keeri ngendi ma ya aɗa woppi indi tawa hanki aɗa wuuri a tinaka ngam mbiyeɗa ngendi yanki ñamtin tafsir jiggo e Yousuf Gueye ten ngendi Sankara ina woɗɗi gaye kono baɗi mum ngam rende ngendi natnama e defte ngendi baydi kaccede sali gacce fuɗɗi ko meeɗa waɗede mayi ko ina woni to suko tokoso kono windama e yimɓe ngendi ƴew Gamal Abdal Nazer keftuɗo gawol Suez wattoyi e inde ngendi beela Kongo ina natta mongo so ɓendi wiye ngendi lumumba lumbinaki so en garti ga e ngendi en jarat deni yanke ballude en dañde ngendi malnoroɗen almameɓe wattuɓe en hulɓe Allah tuggude tan Souleymane Baal ha gorko mbo jaaba ngendi woodi koɓe mbaɗani ngendi ɓeɗo foof mbartinomo ha dartini keeri ngendi mbeɗa jaɓɓoɗaɓe ngendi yanke